Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañe huccide e moon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jijjita kay lawol gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mboro sawo hollude an caggal kono jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo mi salminima mi salmitimama mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder kamɓe bowal leydi Sénégal joguiɓe coftal e pellital e kala subaka huccidde men gam humpitade eɗen mbiya nden hoolare woto bon law en mbiya allahumma amin e duuɗi ɗi machallah Aissata kono ɓoyata korkara korka ari Amadou Moussa no foti balɗe heddi en mataw balɗe 4 walla balɗe 5 mbiɗa sikki sabu joni e rédaction o ɓe mbi kam hande ko nogase holɗum nogase jeegom mataw mi anda e leydi ko noon Oumar Mamadou Sow wino kam donc firti ko yettima en tout cas mbaɗa noon ɓerɗe sosoɓe e diadiaɓe e Coulibaly naɓe dedeɓe demdeɓe fof ɓerɗe taaƴi kono noon alhamdulillah kono Aissata eɗen miijo no fewi noon wonɓe toon to diwan mo Fouta oɗon gandi oɗo saaha hande ne wuuli kono noon foof nana e junggo Allah eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗi nde ɓuumnata korka ka haaɓe mbawa hoorde korka belka moƴƴa ɓuubka kadi haysino tawi gonɗen koye fuɗɗode hono ko wiyete ko ceeɗu toon to diwan mo Fouta kono Allah ko moƴƴi Aissata kono aɗum ko wiide bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Aɗa Amadou Moussa Fouta kam komi anda hen fof mbeɗa andi kam lewru avril Fouta koye nguleki wadde avril ha mai mi yaade avril Fouta ko avril wonno surtout avril aɗa ɓeɗe tawi toon nguleki ganduɗa ni muusi tellement nde gartumi ɗo pinmi ko pul ɓornimi ganda arani ko waɗata noon Aissata gummiɗa koye ɓuuɓol sa yeehi toon tan kene wuuli donc no nguleki fotiri foof ko an ɓuurata tinde nguleki kono noon mbiɗa sikki nguleki ɓuurata mawnude koye lewru mai Aissata ko toon on saaha keneli mboyɗi ɓuurata wawde arde so ɓuuri musde avril en tout cas ma mus kono yo Allah waɗanen tan enen fof Allah weɓno ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude woni ko konngudi omo ganduɗa ko Seydi Gassama eɗen gandi kanko huufi Amnesty Sengo Sénégal woni goomu tambin kala ko yewte banggue foddeji kamɓe hakkeji bani adama en e nder windere nde kanko noon koɗo e Sénégal jooɗi woodi ko suuti konngudi makko garte yoga e jayndeji kono kadi toɓɓe goɗɗe certuɗe ene tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal noon tigui jaynde Vox Populi udditidama ko noon konngudi makko ɗi reftide wi o wi tan kanko mo ganduɗa ko Seydi Gassama alay saago de laamu ngu ene wayno waɗa fodde muɗum fewde ɓesguji leydi Sénégal kanko Seydi Gassama noon jaynde wi ene wayno ko nanggoroni ɓen ɓe ganduɗa ko joomen inde ɗiɗi wiyeteɓe debbati gorkati walla gorkati debbati en o holliti wonde de ene wayno oɗo saaha mbo kalaten gueɗe kewɗe nan ɗo hen tawi ko namdi e taariɗi ɓe nodirteɓe hono lesbienne konngudi makko jaaji kanko mo ganduɗa ko Seydi Gassama ene tawe ɗo kono kadi o holliti wonde ko laamu ngu de ine foti hokkude fodde ɓe ganduɗa ɓe koko fondade ndangal ɓesguji ɗi tawi de ngal kuulal hokki ɗum ko constitution leydi ndi no wiiri ene wayno ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe e hono gorkati debbati en kono kadi eɓe gonaɓe foof poto e ngal ɗon kuulal e wattidiri noon ko wiide hay fedde wotere woni ONG goto kono kadi hay laamu ala coppal walla hattan wawde ne wayno hadde ko ganduɗa ko woni ɓeɓe ganduɗa ko homosexuel en wayno heɓde gueɗal munen ɗo e nder leydi men Sénégal konngol makko jaaji no mbiɗen ni ne tawe hello tati nde jayde e Vox Populi jayde las ko dawde nde ne arti on ɗon fannu nde ari ko e gonka hono fodde bani adama en ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi ko Amnesty International ne wayno joopima leydi men Sénégal peɗeli tawi koye konngudi kanko mo ganduɗa ko Seydi Gassama biɗo de wonde ene nanggoren ɓeɓe ganduɗa ko homosexuel en woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hono debbati gorkati en walla gorkati debbati en e on tuma noon ɓe mbi ko joopima laamu leydi Sénégal peɗeli konngudi jaaji ɗi ne tawe hello jeeɗiɗi nde jayde las quotidien jayde l'observateur rewi hen nden ari koye yewtere yaji nde ɓe mbaddi biteɗo hono Abdoulaye Aziz Ndaw kañum ko colonel gendarmerie mo ganduɗa kay o saaha hande koye retraite woni kanko de suuti konngudi jaaji ɗi ganduɗa o waddi ɗum e jeydiyankoɓe l'observateur o wi oɗo saaha mo kalten de wonko yiya e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ina udditani damme ɓe ganduɗa ko woto boniyankoɓe woni les terroristes no wiiri kono ɗum ko noon o wi so tawi maw leydi ndi Macky Sall ɓuurani yawde adoɓe e sokorde ina wayno ma leydi meɗen wuur ko leydi Mozambique wuuri ko siftinde ndin leydi o saaha ko janggu terrorisme memiɓe toon ha yooɓi pittali yimɓe yonɓe
hewɓe kadi dogi kolerde mumen ɗiɗi ko ngodi jokkitiri ene tawe hello tati nde jayde l'observateur jayde gendire le soleil nden ɗon ari koye gueɗe golle ko mbiyata hono formation professionnel ɓe mbi tan de ko batu présidentiel ma yuɓɓine e mayirɗe lewru juin e nde hitande e on tuma noon ko yacinde golle sukaɓe e dendagal jokli sénégal kala e kuuɓal ɓe kolliti wonde noon ko fati ha joni gueɗe ganduɗa ɗe ko faggudu hani e gueɗe baɗe noon ɓe kolliti wonde foof de ma yewte hen kono ɗum mo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall ɓe mbi ene wayno hesɗitini doole muɗum e pellital muɗum ha joni wawde sembitinde walla ni jokkodirde hono leƴƴi leydi sénégal e koddigal muɗum ɓe garti ha joni e duttugol hommage woni teddugal moɓe dokki omo ganduɗa ko menoɗo wonde gouverneur biteɗo Ibrahima Sakho kawruɗo e ladial ñande talata heccanki ɗin konngudi foof noon kala ko hanki e nder bato jagorɗe toon to galle lamorgo ngo jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari koko yewti koye to banggue safara ko mbiyata hono prise en charge to banggue médical ɓe ganduɗa ko golloɓe e to banggue hono gollorɗe e laamu ngu to banggue cellal ɓalli ɓe kolliti wonde noon ko ɗum abus de confiance mutuelle manam tan de ene wayno ko hoolare ɓurtude walla hokkede hoolare bonno nden ɗon eko yewiti e nder nden ɗon gollorde on mo ganduɗa ko hoorejo noon biteɗo walla hoorejo MSAE ko noon tigui wiyete oɗo saaha hande guittaɗo e ngal ɗon gollorgal kono de ina sali ummade hen e on tuma noon o joppa koko yewti ha joni e to banggue ganduɗa ko woni wasdemo jogade joggal moƴƴal e ñamde koppeje hay sinno tawi oɗo saaha hande won plainte jopiɗomo ɗin konngudi jajine tawe e hello jeetati e nde jayde quotidien le quotidien jayde libération ko addi nden ɗon ari koko yewiti ko ha joni e gueɗɗe ganduɗa ɗe ina wayno koko yewiti oɗo directeur mo ganduɗa ko nokku biyeteɗo hono institut al huda on ɗon de ne wayno oɗo saaha hande o weeɗama police caggal ndew tuma gueɗe ɗe ganduɗa kay ha joni ko gueɗe viol ɗin konngudi noon ene tawe e nder hello joyi e nde jayde witende e libération eɓe jaño hen no fewi guila tan ko tumono e gueɗe sukaɓe ko wiyete ko hono viol kono kadi ko ganduɗa ko woni ko mbiyata pédophilie tawi noon koye sukaɓe yonɓe hakkude duuɓi jeetati ha duuɓi jeenayyi ɓe o heɓno waddude e munen gueɗe kantoyɗe jayde stade coftal ɓalli uddeto dama ko noon tigui nden ɗon jayde subaka hande o Aissata nde wayno ari koko yewiti ko e quart de finale aller ɗum koye ligue des champions ɓe mbi tan ko Chelsea de waɗi kawo ɓe ganduɗa ɓe ko FC Porto ɗum ko hanki toon to Portugal kono ɗum ko Paris Saint-Germain kañumni ino wayno fooli ɓe ganduɗa kañumen godi hono Bayern tawi noon konngol ɗo waɗi lawol gadnol ko tolni e duuɓi ɗiɗi ko ɓen noon piyaka fodde sappo e jeenayyi marché ko Bayern ne wayno fiyaki ligue des champions e on tuma noon Paris rewɗa ɗon fiiɓe on tuma noon Neymar e Mbappé ɓe mbi tan de ko ɗin star uji de notima e nder on ɗon terrain kono ɗum ko Kylian Mbappé holliti wonde ina wayno ɓe gandi holno ɓe pirata Bayern ko on tuma noon ɓe keeɓi fiide ɓe no ɓe jiɗirini Thomas Müller holliti so tawi ɓe gañima match o hono 6-3 ɗum ɗon maɓe naat e histoire o haalata ɗo ko haala match retour ɗo e une semaine ɗo e yontere Haski e Flick kam tigui woni keblino on ɗon kippu mo Bayern holliti wonde hay sinno tawi ɓe mbasi on ɗon match omo welti e polgu kippu makko ngu kowna ɗum ina tawe hen bilan Aliou Cissé ɗo e leydi Sénégal caggal duuɓi jeegom ko woni e gardigo club o ɓe kolliti wonde ko capanɗe joyyi e jeenayyi match ɗi o hawi ɗi o fetti o heeɓi hawde hen capantati e jeegom match sappo e jeenayyi nul e défaite aji jeeɗiɗi tawi noon o heeɓi marqude ko tolni e bituji capanɗe e jeetati e jeenayyi o waɗi encaissé ko tolni e bituji hono capantati e nayyi ɗin victoire uji noon to banggue match officiel e to match ganduɗa ko woni ha joni amical foof ina tawe e hello jeegom e nde jayde witende stade quotidien ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ene kelle gadani e oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa ko ɗon ndeweten payane kabaruji hande caggal leydi no alhamisa foof kono haade nden Amadou Moussa en garat seeɗa tan e konngudi mo ganduɗa ko kanko woni Seydi Gassama kono noon mataw tan gardiɗo leydi ndi ngal ɗon banggal laaɓi hen ceer konngudi mum koko laaɓi hen woni wiide Sénégal banggal culture muɗum hoɗɓe hen ɓe foof ɓe jaɓani taw ko faye debbati gorkati ne wiye ine rewne lawol ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum kamɓe ɗe sikki kanko Macky Sall amo waɗi hen ko haali hen konnguɗi ganduɗa mi sikkani somo rutto hen caggal Amadou Moussa bon en cikkani Aissata par ce que eɗen gandi ko ɓurno ko tidde wonno nde o ari e pouvoir hitande wotere saabu ko en 2013 nde omo ganduɗa président Barack Obama arno ɗo e jillu ɗo e Dakar en jini conférence de presse conjointe mo mbaɗno kamɓe ɗin toon to galle lamorgo ngo koye ɗon publiquement kanko mo ganduɗa ko Barack Obama o namdi Sénégal yo waɗa feere
hokka ɓen ɗon fodde mumen woni ɓen ɓe ganduɗa ko joomen inde ɗiɗi koye on tuma o jaabi publiquement o wi wonde ko leydi Sénégal heɓaki manam e lawɗin ɗum walla e hokkude ɓen ɗon fodde mumen saabu to banggue fina tawa men to banggue gonka men to banggue diine men e to banggue ha joni taarimi meɗen woni on environnement ɗonne kadi ha joni woni yewoɓe ɗin konnguɗi par ce que kala e saaha question ne arta ene arta ko wiyete ko ha joni ene arta kala e saaha hono no artiri hanki ni hayso no tawi kala e saaha rapport aji ene kolliri wonde ene wayno leydi men Sénégal ina yaɓɓi kuule ɓen ɗon kono ene wayno Aissata ɗum ɗon ene jogui to handi kono wona ɗo en tout cas e leydi men Sénégal noon tigui Amadou Moussa noon ndewe tan ne jehenta to diwan mo cadde diwan mo Benin Amadou Moussa aɓena para élection ji moɓe présidentiel ɗum noon ko 1 lewru avril nduɗo wonata woni dimanche pandiɗo oɗo ɗum ɗon noon yette to diwan mo Tchad ko toon keɗɗotoɗen toon to Tchad noon Amadou Moussa ene ƴewtinda candidat ji ine tolni candidat ji 10 ɗum noon Idriss Déby ko hen jeeya kanko Idriss Déby noon ine anda kanko yete waɗi remplacé Hissène Habré guila ummi toon ha joni waɗi hoore leydi ndi noon Amadou Moussa duuɓi 50 kono haɗani amuni jeeya e candidat ji ɗi ganduɗa yete ine poti yaade e élection ji ɗi ko noon tigui Aissata te kadi eɗen ɗamini exactement mo fool e ɗi noon sumgoji saabu eɗen gandi koye Afrique gonɗen duuɓi 50 déjà omo ɗaɓɓa ko wiyete 6e mandat firti ko waɗi ko jofni mandat makko joyiɓijo donc ha joni Idriss Déby harani inana jokki eko yewti on ɗon fannu en tout cas habrude bandiraɓe eɗen gandi woni leyɗele ɗe ganduɗa kañumen dottani mandat président nde jomum yeehi fo tan te kadi aussi eɗen gandi jomum ari nde dolni to banggue sécurité hande ko neɗɗo mo ganduɗa ina foɓɓane toon kelle no fewi hay sinno tawi won gueɗe to ganduɗa ɗe won ko ñawi e nder lawol makko woni fiide e sogde e warde won hen ɓe ganduɗa kañumen goni hono opposant ji kono kadi e ɓittude population muɗum haɗata hankkadi ko doole jooɗima tan e laamu ko ɗum mbiten kono noon ko ɓuuri hen ko hamnade eko yewti ɗiɗo sumgoji ko teskiɗen hen ko wona cadnaɓe foof mbawi ha joni wodde walla mbiyen suɓade mo jiiɗo saabu e nder 7 millions 500 ganduɗa woni ɓe ganduɗa kañumen cadnaɓe fodɓe wodde ɓe sa daari wona moni foof heeɓi ngal ɗon kartal ngal ganduɗa ne foti wawde suɓade mo yiiɗi o firti ko ha joni wonko ganduɗa ko gasani Afrique wonko gasani toon to Tchad saabu wonɓe ganduɗa ɓe kañumen ne ganda exactement nangorani ko opposant ɓen ɗon pour keɓe carte mum électeur ɗum woni toon probléme kala keɓɗo hande carte muɗum on ɗon wondi koye mawɗo leydi ndi walla ko coalition mawɗo leydi ndi wadde ɗum ɗon firti ko vote woni ɗon kono wona vote mo ganduɗa ko ouverte pour tout le monde wadde ne firti ko ha joni ko min tan weela mboɗo woni e laamu ngu mbi organise élection ngaji e nder aduna foof anda e kono élection ngaji mbaɗama mi yaade ko tolni e jeenayo tawi ɓen ɗon ko opposant ji kono noon ɓe dokkami carte ɓe ɓen ɗon komin gotanta fala budde ko ɓen ɗon keɓat ɗen ɗon carte ɗum ɗon wadde firti Aissata ko jomum nana foola kono noon ko kañum organise ko yewti koye on ɗon victoire noon tigui Amadou Moussa beele Afrique ma waylu gonka muɗum ko ɗum woni namdal ngal Amadou Moussa saabu oɗo saaha ɗo joni ina hulɓini saabu ɗo aduna o tolni ɗo e banggal technologie Amadou Moussa e banggal ko goɗɗum e goɗɗum hande haɗani ha joni ko wayni nani wooda koko ganduɗa yete ina hamni no fewi min noon Amadou Moussa mbiya won leyɗele ganduɗa hande noɓe jogorto walla noɓe gondirta e yimɓe leydi moɓɓe ni ina taga ha neɗɗo o Amadou Moussa yaha ha anca wotoyde saabu hande neɗɗo o wiyata ko somi wooti sa wotanimo ko kanko gañoto sa wotananimo kanko gañoto wadde noon yumi jooɗo tan mi wasa wotoyde te ngal ɗon banggal ina jeeya ko hokkata doole neɗɗo o saabu ay yimɓeɓe jaaha ha ceka natta wotoyde te ɗum ɗon ko avantage makko tant que mo ganduɗa so weddima kartal wona kanko weddanto on so wotani ala ko bonnantamo wadde noon yimɓeɓe hande ne poti finde e ngal ɗon banggal hay so tawi somi wooti walla mi wotani ko kanko gañoto hatta kam yaade kam mi jeeyay ɓe ganduɗa kam mbino ala kono sa jooɗima jonde ma mbayata kono jeeyaɓe wiɓe eyɓe ni ɗum ɗon ne yooɓe yimɓeɓe goppit hen haqqille no fewi te Amadou Moussa ɗum ɗo ummata koye Afrique mi sikkani saabu kala saaha ɓe mbayata kono ruttotoɓe caggal so ɓe pawi koyngal gotal yeeso ɓe pawa caggal koyɗe tati te ɗum ɗon ɓe sikki neɗɗo yawata yarude yeeso te ko ɗon e ɗeɗon koyɗe Afrique woni Amadou Moussa surtout Aissata mbiɗa sikki so tawi wiyama Afrique tan
neɗɗo fof ne foti ñembude Nelson Mandela holko waɗi men haalde ɗum eɗen gandi kanko o woni e pouvoir tan ko mandat goto mo duuɓi nayyi 94 ha 98 eɗen gandi haade makko arde pouvoir cohaɗo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ene waɗe kaso caggal muɗum yalti pourtant cohaka makko fof o perdi ɗum e kaso ko ndew yalti nde Allah waɗi o ari pouvoir o wattidi ko yaafade ɓen ɓe ganduɗa ɓe kañumen hono tuunoma nden fenade o ari pouvoir duuɓi nayyi dong o waɗi hen o yeehi o wi wonde ko Afrique sohlani les hommes forts c'est à dire yimɓe ganduɗa ɓe ene piito becce ne mbiya ko kañumen goni ɗo sa haali inde munen il faut mbiya son excellence walla mbiya naggam e saggam o wi ɗum wona ɗum Afrique sohli ko leydi ndi fof tammodira ɓamto yaara yeeso to banggue gollorɗe ɗe to banggue société ɗi mbiɗa sikki noon kala hande président tuggude 1990 fewde e ñalawma hande o ne foti ñembude omo ganduɗa kañum woni Nelson Mandela woni hormo ko wiyete ko ɓesguji ɗi hormo constitution hen saahaji ni jomum yaha taw mandat muɗum timmani ɗum ɗon ene wawa wadde renforcé ko wiyete ko démocratie kono noon malheureusement ko noon mbirten ɗum par ce que Afrique won hen ko woni Idriss Déby no garduno e pouvoir ni garde pouvoir ko joptigo garde pouvoir ko heptude ko ganduɗa ko enen mbasi ɗum guila e cukagu mumen ɗum woni ko mbinomi nden hono lamɗo Afrique kañum aranta e pouvoir ko heptude ñamali muɗum kono noon sa yeehi to banggue nokkuji goɗɗi ɗi kamɓe ɓe garata e pouvoir ko ligganade janggo ɓesguji mabɓe ɗum ɗon woni ko serden vraiment e yogo e leyɗele Aissata noon tigui Amadou ha joni toon to diwan mo Benene kamɓe ne aɓena para présidentiel moɓɓe kono noon kande walla mbiyen gardiɗo leydi ndi o waɗi écarté kam walla mbiyen o itte lawol makko kala mo ganduɗa ene wawno gagnade ɗum noon ɓe ndewni ɗum koye banggal parrainage c'est ça Aissata mi sikki gotum ko gonɗen haalde ɗo ko fof ko ɗum gotum toon aussi to Bénin on kam woni koye mandat muɗum gadano on joofi déjà ñande 5 lewru avril nduɗo ndu gonɗen inana ɗaɓɓita ko yutti ko e deuxiéme muɗum mandat hono constitution o wirimo ni kono o yuɓɓinani ɗin sumgoji nde ponno yuɓɓinde nde ɗum ko goho ko ɗum ñawande par ce que ɗum woni ko opposant ɗi goyata goɗɗum ɗum kadi aussi ɗin boji cimtani taw o nangui o addi parrainage et puis o ko wiyete potentiel adversaire ɗi ganduɗa ene mbawno hammindemo ɓen foof diwtama hande saabu mbawani yewtude e onon parrainage ɗum ɗon noon ene wayno ene manque lawɗude no fewi ene manque moƴƴude e leydi wani no Bénin par ce que leydi ndi ganduɗa ndi ene jeeya e leydi kañum reftetendi walla yimdete hen to banggue démocratie ɗum ɗon noon ne wayno omono bon ɗum kanko Patrice Talon haysono tawi ko homme d'affaires mo ganduɗa woodi to nawi leydi ndi to banggue faggudu kono to banggue démocratie en tout cas no mbiɗa ni taɓal goto tan yeeso taaɓe tati ha nayyi caggal noon tigui Amadou Moussa koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen ko tuttude won aadi janggo aljuma so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiata Aissata Ndiaye ɓornata ɗum ko mawɗo création e numéro ko goto 77 550 37 59 Allah jarama on jarama